Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e arde wadde windande tokosere. Hay ɗum ɗo yenne wonɗo yenne ko nogas e nayi. Ay nogas nayi de ɗum wiyete jamma e ñalawma. Ay ɗum ɗo woni capantati ɗum woni lewru. Ay ɗum ɗo ko 12 ɗum wiyete hitande. Joni noon sa ƴetti nogas e nayi jamma e ñalawma e lewru capantati mbatta hitande nde 12 rokka en ɗum ɗo. Ay ɗiɗo nayi waɗen ni. Ay ɗiɗo nayi ɗi e ɗiɗo ndendinta rokkuma 6. Ɗiɗi e tati wona 5 e oɗo 1 wona 6. So ari rokkuma 60 e 6 wona inde Allahu. Ay wona inde Allahu. Ndeke a faami ñalawma wonata ko eeruji nogas ne rende wona ñalawma. Balɗe 30 lewru heewi haadde. So heewi hitande ko 12 haɗata. ɗum saabino ñalawma o wiya aset, ɗo woni alet, ɗo woni altine. Ay ɗo lesga fayɗo woni talata, ngabba dow wona alarba, jippoɗa les wona alhamisa, gudda wona aljuma'i. Allahu ari. Joni 60 e 6 ɗeɗo gusta hen nayi, gusta hen nayi ma heddo 62 e ɗiɗi. Sa windi batin ay ɗum ɗo ko baɗin wiyete, ko hunde suuɗinde woni 62 walla mbiya hamidun ni. Ay hamidun ko ni, ko hamdu o ɓeyda ɗo jubriyaɗo woni jamma e ñalawma. Tawda faamiɗo ay oɗo 24 gonɗo ɗo oɗo 24 ko ñalawma innira ñalawma goto innira 24. Ay 24 nen ayde mbattuɗa hen ñalawma 31 plus ay 31 nani ko rokkatma. Ay ƴetta nayi ɗiɗo e ngel ɗo gotel hokkuma 5 nani. Ɗiɗi
e tati rokkuma joyi ɗum ha saabi noon jungo ma ñaamo peɗeli joyi jungo ma nano peɗeli joyi ɗakkodira innira mujibu ay inde Allah wiyetende mujibu ay mujibu nani ay mujibu nani ko inde Allah capanɗe joyi e joyi sa windima habbatu ɗum rokkatma mawaddatu ɗum rokkatma joni noon mbaɗen daniyen hello ngoɗo jaltinengo ngaren kadi gadden nde wonno nduɗo lewru ko capantati e goondu mayrata janvier ne so ari mayra capantati e goo ay de janvier ne capantati e goo mayrata ɗum saabi sa arni ɗi tan keɓata ko capanɗe jeegom e ɗiɗi ayde mbaɗa ndani yenne ay mbaɗa ndani yenne ay ɗo de ay ɗo de wona yide ayde ɗum ɗo ƴettuɗa ɗum ɗo garɗa mbaɗɗa ɗum nder ɗo capanɗe jeegom e ɗiɗi natirɗa ɗum ɗo ko capanɗe jeegom e tati ay capanɗe jeegom nayi capanɗe jeegom e joyi ay Allahu de ay capanɗe jeegom e joyi nani ay capanɗe jeegom e jeegom naati ɗo woni Allahu arti ay Allahu de ari nani capanɗe jeegom e jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeetati ay capanɗe jeegom e jeenayi ay capanɗe jeeɗiɗi nani woni kuno ko wahhabu laabi joyi woni ɗo henne joni noon ɗo e ɗo ndendinta rokkuma temedere e nogas e jeenayi latif ari latif nan ɗon nduɗo suudu e ndu suuso rendi rokkuma temedere e nogas e jeenayi latif ayde ƴetta nduɗo suudu e ndu ndendinta teskede ko capanɗe jeegom ɗo tati ɗo e ɗum ɗo ndendinɗa rokkuma temedere e nogas e jeenayi ay latif fami noon de mbaɗa ndani yen kadi poɗa yalta bowol on saha noon garen mbaɗen ndani yenne lewru ndu sone daro ndu waɗa ndani yenne hakkude lewru waya ndani yenne sare lewru waya ndani yenne joni noon tuggiɗo faade ɗo a heɓi hamdu ay hamdude yalti
lewru ndu wonti hamdu arwande lewru hakkunde lewru sare lewru renda wona ahmadu so jango ari wi hande de woni goo lewru wonta ahmadu ay isa nde yahata nde o winama ar caggalam e biyeteɗo ahmad ay ɗo nde ahmad noon ko ɗo o fuɗɗori nani oɗo noon kanko jippitiɗo ay woni jeenayi teskede ha tungu e allif ko jeenayi ɗo ko karfeje ɗo ko limore jippiti e nder ha he rendi woni gotum wonti muhammadu ay mim ha cewɗo mim del o winoma ar caggala biyeteɗo ahmad joni noon allif o yalti dariɗa wonti muhammad garɗo gamen ga o to ahmad suuɗi o ga feeñi joni noon wonti al ha am du alhamdu o nan toon allif lam oɗo ha saqiru nan toon mofti alhamdulillahi waɗa ko oɗo allif arɗo wonta allahu ko heddi muhammad ay wadde ko allif gonɗo ga o ara naata ɗo wona sara ɗo wonta allahu gano wiyete muhammad hawiyande on saha noon kadi mbaɗa dani yen ay suuɗima kadi mbaɗa dani yenne ɗo a dañi inde allif a dañi inde ha tongu ay doggo mim e del ay ɗo de woni ahmad ɗo kowal ngal ɗo naatiri ko ɗo wonti muhammad ayde joni noon sa itti oɗo allif a waɗi ni allif lam ha cewɗo mim a wi del a wi lam a wi ha saqiru a heɓi alhamdulillahi wadde ko oɗo al e oɗo ha e oɗo am e oɗo du nden dendinɗa ay ɗo o rewi ɗo o naatiri ɗo o rewi ɗo o naatiri ɗo o rewi ɗo o naatiri ɗo ayde ahmadu o ko allif o nani ha o nani mim o nani del o nani ay ahmadu ayde ayiɗo nde no wetti allif o nani ɗo woni ha o ɗo woni mimo ɗo woni delo woni ahmadu ay ahmadu nan ɗo mofti e nder alhamdu he
a heɓi hen alhamdulillahi dow to ko muhammad to lamɗo fay ga woni muhammad o teskede ngal ɗo kowal kangal nannirta ɗo tan dow ɗo tan ɗo wonta mim ay ha coda mim del walla karfaje ɗe mbiye noon walla kowal ngal naata e nder laam he wonta muhammad itta laamo heddo ahmad ayde wadde a faami ɗum ɗo ko nogas e nayi ɗum woni jamma e ñalawma 12 ñalawma 12 jamma lewru ndu so heewi ɓurani 3 hitande nde to heewi ko 12 haaɗi ɗum ɗo non ndendinta rokkuma inde allahu ay 6 nani keɓa allahu nani ay ɗo nde keɓa allahu nanayi joni noon sa waɗi ɗum ɗo woni ñalawma 24 nani mbatta hen ñalawma 31 nani ay 31 nani ko rokkatma 55 rokkuma mujibu ay mujibu allahu woni mujibu gasi ko allahu oɗo wiyete mujibu wona mujibete allahu de ala ko allahu feeñiri ndeɗo inde ɗum noon waɗa 5 bange ñaamo innira peɗeli ma 5 ñaamo 5 dow 5 less koyɗe ko 5 jungo ko 5 so rendi ko mujibu jungo ma nano koyngal ma nanal 5 dow 5 less ɗakkodira rokkuma 55 a faami ɗon joni noon 66 ne ko 6 bange nano 6 bange ñaamo so rendi 6 ko 12 kañum woni ñalawma ko 12 jamma ko 12 kañum ɗakkodira wonti 24 ay 24 de woni hen ko 4 so rendi wonta 6 ay 6 ɗiɗo e ɗi 6 ndendinɗa ɗakkodirɗa innira inde 66 woni allahu assalam